ma noora. O no droit suɓde ko gere. Wallahi. Samba. Yeeɗi lan, a feeti ka ko no waɗi? Feetaali, patron. Non, si tawi goɗɗo tun no jooɗi no wolto, anndi ɗan ko feetere ka. O na feetere. A ko no waɗi? Na feetere ko waɗɗo kon, waɗɗo e kadi. Na fus. Awa hannde noon ɗo no laaɓi. Non. Ɗon, o yaani. O wa ndiyan. Ko hombo e maɓɓe fitti? Voilà. Ɓen mo mandu ɗon, gon fitti ara ƴetti ñooge ɗen jorti an, haji no laaɓi bos. Ɗo ni? Samba, nda ɗuuɗi problème ngoy. Hakkunde ngal layno. Ɓe ko ɗo ɓe jorti ñooje ɗen hoore an ɗo. Nandi ko mone fittugol ngol. Ɓe fitti ɓe yaari ɗa hendu naɓiri to, ɓe fitti ɓe yaari ga. Ya en jabuti toona gote. Ɓe fittiri ga, ɓe addi ga. Hendu naɓiri to, naɓiri to. Inni se en jabuti tourne à côté. Ko ɗum wawɗa? Sabbila mi lando ma Samba, fi Allah. Hakkunde Allah, min ko mi wonani on ko ɗum. Sabbila mi lando ma Samba. Ko fi honno haɓɓitanɗa e porto, porto haɓɓitake ma? Porto haɓɓitake an, mila wolde ɗo nande ko woni wolde kon. Parce que ɗa haala ɗo français je, Allah dandu gorejo an arde ɗo. Wolanamo sifan noon, parce que ko yennoje to wonɗa wolugol. E, ko yennoje, ande ono gananta français. Innugol se en jabuki tourne à côté, ɗum ko yennore tourne, tourne comme les voitures. Ni, ono ganda ɗum no ko yennore. Samba. Eyo. Patron ono ga mi famal de. Ay jaga sitta min ngawa. Abbi. Tourne ɗum na yennore ɗo. Ko imbécile woni yennore. Le imbécile dans la vie. Gonga ma acci wiya fewn ɗo nani. Ye, ye. Ah, ɗum. Problème watta hakkunde men ka. Ah, ah, andi ko fa min haalani on déjà problème watta. Ko golle amen min waɗe. Ko ɗum mi wowli mi inni. Ila fuɗɗi ɗon gollude, ila safe, ila wondude. Cette fois-ci ko wonɗon gollude kon hari o wawa gollirgol non. Voilà. Samba ɗo, kanko tigi ɗo mi tawi mo duɗɗa ɗo portoje ko ɗum on mo haalande ɗo, e watta hinnaade français je ɗe ɗo duɗɗata. Taw yennoto ɗo goɗɗo. Ɗo andi Samba ko golle makko ɗen no. Oh, lannade nder gal. Hawji ɗo. Dakkulen Allah, si mi wowli, ɓe inna ko mi feetuɗo e nder ɓe. Eɓe waɗi mi feetuɗo e nder galle ɗe. Hi, joni e jooma ɓeynguure. Ɓisira makko en fof no ga. Ɓen makko no nder ga. Hi, hay e faalɗa yaade wurgo, a tawata a jeeye tan ndiyam e putta, ndaari, ndaari, ndaari. Wono mo mari ga rewɓe, rewɓe e boyi ɗiɗi. Important ɗum ɗo. Ndaare julɓe fii Allah, jooni faalama yaade wurgo. Ko on. Hi? Ɗum ɗo ko cooɗam yaata wurgo. Hi? Ene! Ene, onon nder to, ene on feeti ne? On feeti? On alaa jaabotooɗo ɗa, jaabee lan ngoy. Ɓayna mi feeti. Ka ko min feeti? Abbe lan, ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Hi? Hein? Mais regarde-moi ça, regarde-moi ça. Ko ɗum no waɗi? Non, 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 non. Je n'aime pas ça. Je n'aime pas ça, je t'assure. Je t'assure, je n'aime pas ça. Babe, yo ten fama, terte. Non, non, je n'aime pas ça. Pourquoi? Regarde. Il y a quatre bouilloires ici, il y a pas de l'eau dedans. Ça, regarde-moi ça, Dramé. Ko ɗum waɗi? Tu es fou ou quoi? Ko ɗum waɗi? Oui, regarde, quatre bouilloires ici, il y a rien. Quatre bouilloires, c'est quoi? Ko ɗum woni ɗum? Oui, quatre satalde. Regarde, il y a pas de l'eau dedans. Ah. Oui, hiɗa mari gollooɓe important alaa. Mi wondir kaamilu important alaa. Sabbe lan, babe, on andi ko ɗum faamoto, on andite ko moko babe tuni ka nder kuuru ga. On andi, paykun hay gootun alaa nder ga. Haala o habbe lan. Haalaaji goo si o wooli nder ga, haray ɗi kelɗa. Parce que ko onon haani woolugol haalaaji kelɗuɗi ka nder galle ga. On andi. Mais si on darike ɗo, si o yii ɗum ɗo, si alaa min nodde lan, taw on aamu inne yo mi aru, si mi ari mi ƴettay mi waɗa. On andi. Dramé, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Dramé no hersina ma jooma rewɓe ɗiɗo e boydijo. Tawa ko an lowata ndiyan e satalde. Fi Allah sansanan ɗo. Mi wodir kamilu be jomba. Marsata. ɓee ɗo min feppidata. Walla mi yaha hurgo fii Allah, yawa yawnanam. Na problème. Yawnanam fes. A woni patron, a woni boydi. A woni patron, a woni boydi. Ko min ko mi toron jiɗɗum ma ɗuyte sonko mon ngo moƴƴa. Eyo. Ɗo nder ɗo kuuru ɓe laaɓa. Puy, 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 nder o kuuru ɓe laaɓa. Nder o kuuru ɓe laaɓa. Hakkunde ni Allah. Nder o kuuru ɓe. Accu non, accu non. Pot, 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 pot. Allahu akbar. Bappa. Naam. Ka tigi tigi lan bonni on taw moƴƴa. On faami? Naam. Mi faala non ko yo yaafana lan, parce que fii honɗum mo waɗi ella ko reconnaissance tigi waɗi ella. Ko goonga, mi ɗuuɗa arde ka mon ga. Ko si mi heɓi problème, mi ara mi hollita on. On anndi. Kono no wona woniri o kadi, alaa kadi mo mi fewta si hinaa onon e baaben an. On anndi. Kono baaben an, baaben ɓe yaltitani lan min ka mi sikkaaɓe. Min mi sikkuno si baaben iwi Fulawaaɓe arii ɓe tawi lan, ɓe wallayno lan no esiraaɓe an ɓen hootira. Ko baaben an waɗi lan kon non fof ko ɓuri sattude an kon fof, ko ɓuri sattude an kon fof. Jiwo mo ɓe ƴetti ɓe addi on ɓe inni ɓe jombani lan en fof ɗon anndi en tefaano. Ɓe jaka kamɓe wo ko marché, kamɓe ɓe addirani lan. Ça fait, wo ko ɓe addiri mo, ko kanko ɓe addiri fii ko walla mo, walla ɓe fii yo raɗagol ça fait wonɓe ɓen ka galle ton fof. Yo. On faami. Ça fait ɓay ɓe haali ɗum ɗon, tawi mi anndaa wo ko haa honto mi woni. Jooni non, ɓaa Allah waɗi ko koto mon, mi torike on, mi jeeji on fii Allah e Nelaaɗo, noddee ɓe, yewton ɓe goonga. Wiyon ɓe, mi torike ɓe, mi jeeji ɓe, yo ɓe accanan ka galle an ton, fii wota ɓe jiiɓan, ɓe jiiɓana lan galle ton. Wota jonno haala baaba. Nde mi wonno e yewtude ɗo, sikkuɗaa ko a gaño. Sikkuɗaa miɗa waɗ ma wecce bare. Haray na ɗum, sunture ɓiɗɗo alaa. Naam. A nani? Naam. Ko koto an heɓu ma, mais ko min jeyu ma. Mi e koto an ko e reedu wootoru men yalti. Naam. A faami? Hannde, hannde non, a fuɗɗike anndutude. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Min ne welan mi haa ko tawata kon a buɗɗike. A anndi, si mi yaali mi tawi bappa en, alaa waawoo lan fii o problème ɗo e lanni. Wata ɗum maapine. Mi anndinte, min ko a ɓiɗɗo, a lutta e ɓiɗɗo yaagal an kadi. A faami? Ko maa faamotiron. Koto waawataa iwde ko iwata. O ara o lancana ma ka galle ton. Ɗum waawaa wonde. Yo, waawaa wonde. Awa o yii non, kamɓe ko non problème maɓɓe on. Ah, koto waawataa waɗde ɗum. E yo kanko on jooɗon ko manankun. Kadi ko wonɗo mo e wal. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu Ɗum ɗo hay a waawata expliquande ɗum hay goɗɗo goo. Hay kala ngo tooñorga ne ɓuri ɗum ɗo. Baaba, hannde kono mon mi haalande. Mi wallete haa gasa. Koto an ko koto e mo anndinmi. Mi yahay. Mi haalanay mo, hey, hay alifol mi sanjata. Mi wawla naatira maɓɓe ɗo, yaltira ɗo. Ɓe annda hii, ko ɓone waɗde kon haana. Nani? Ta ɗum maapine few. Awa. Nani? Miɗo hoolori. Miɗo e ɓaawo ma. Koko faalɗaa mo woni e waɗde. Nani? Awa, bappa. Ii, min kadi kaango e mi suti. Awa, bappa. Jaaraama, waɗa non doy. Hara waddaale maɓɓe ko tiiɗi ton, nani? Awa. Mi yahay jooni, si Allah jaɓi. Miɗa habbi ɗo jooni, paykun miɗa neli ɗo, nani? Awa. Ii. Hara jiwo. Naam. Ko noddirma ɗo, ko haali moƴƴan ma moƴƴanin mi. La mari suka nder ɗo. La yaanne mo. Kono mo mari ɓeynguuli feetinkiniiɗi. Ñaɓu ñaɓu niiɗi. A faami? Kono ko ceccum fayo no ɓuuri. Mariga gardiru kadi ɗum, ɗum kadi ko ña, ña, ña. Kono hey min o accanta fayda. Kono wota hulu. Nani? Faalay habbula noon mi dogana mo. Sikko a nani. Wota iwɗo am mi ara nani. Yo Allah waɗu barke ma nani. Wondira e koye pay ko. Ka belan taw babi. Kon toon nde yaw. E Allah en ala mutan hino ko ɓaawo ɗo wonne yaade. Am iwti. E wata yewtugol ɗo. E na ko woni o yewte nder o kuuro. Ɓay na eɗa andi ko woni ko nder ɗo. Ko ñaaki won nder ɗo. Ar ɗo mi yiya ɗum. Mi naɓatama ko ñaameteɗa. Ar o. Ɓawa tuttata ko haali tuttana ɓiɗɗo mum. Yo. Kono waɗi? Ina tana. E an kadi heɗolam fi al hiɗa hawji tun hiɗa hawji. Heɗolam. Hiɗa andi min o mo yiyata. Si mi wi'i goɗɗum walata sako fere ñalla hare ɗum ɗo waɗaɗe. Mi wi'uno mo wata marsugol hare a jombani. O juwo ɗo. Ko o mi faala ya jomba o. Hey, ɓay na huɗaɗo. Wota hersinam. A wole miɗo jenti. Ko o jiwo ɗo mi faala ya jombu. Naam. O miɗa jiwo. O suko anni. Ko o, ko ɗum mi darniri ma ɗo, ya habbola mi adda mo, mi holle mo. A nani? Mi nani. Ko haɗi mi naɓa ma nder ga? Nder tun ko kan. Ko kanji ɗin aduna lan fof hawti woni nder ɗo. Gila mi arɗo min tigi. He, a barkinaɗo. A barkinaɗo. O kadi ko duwanaɗo. Joni a bela mbaben. Ɗo gandi ko ɗum waɗi. Acce min mi yaato. Ko woni o min mi yewtoya on nani. O faami. Mi sikku o welima. E, joni muña ko woni o min noddete ka téléphone nani. O welalima? O e nato wonde. Min on tawa elan ka nder suudu. Mi sikku noon o welima ka. Ko woni o en yewta e to mbaben. Ɗo ko hoore lawol ni. A welimo nani? A welimo. Hey, a welimo nani? O wata yeddo be makko. Nani? O jombe. Nani? Wondir kamilo anata. Mi innalo lan faala jombugol hande, mi innalo lan faala jombugol janngo. Est-ce que on faami? Onon tigi si tawi ɗon faala lan moƴƴinande, hara ko ɗon faala lan moƴƴinande. Hina yaltugol ko yaasi e ɗaɓɓangol lan rewɓe. Na mi fela on nongoy ko rewɓe ultra ɓe ɓaawa mon ɓen, ko ɓen ɗon mi feli.